kibokel dede welandiya modja ngari jogobe imi jima dubalewi kawo dubalewi tano demba dubalewi hammadi ali dubaleje dabbande ngaynoji bif ni jime kubeje cinnoje ndari bif ni jime sangeje fadi bokki jabe jammule jabi biti jabi kem jabi ama jammule wusala jabbel mama dama sukabe rewbe worbe ne ngoce bokki bo mi di pamani tikkani hadde didene kie jenne soy ni matamrowi kali du sala mi sakki mai eri ali aisata julde bokki moral tongal cedu ina jimte ciibe cioccade ñande kumpuli rewbe ne liira cocci daneji ñaalal e hamma yeroyel kelew e liwri gondi ina ndega ina ndiwa ina ndojjo ale debbeje kumba kadalal ina ndiwa ina muta e geje sukaabe sabtotoobe walla lubbotoobe bokki dungel dungu wure ciinoje ila me mayo dokkondiri juude jokre waɗi nayi lumbinama yolirde soko jolota beyi e baali kucci togge kawgal ina mora silambo baleru e jake luwi gubbi taccama laade laade liɗi faddi e koɗɗaɗi delewe ceeɗi koccahu kojjuɗu ko heddi ko sakkore walla wonta buna e ñe bokki koraje dow karaje sara caskel wahabu takko belel baali soynande dowrowal gese cammeje daneje boɗeje welas ñeñode berlaba werlaka damugal e mbaari wasake mo wasake dowrowal ina hikke pooɗe to nene addanno joknaari ao nene perda jumbo kai nena penda jumbo kai to warde la morde bokki pale pale ide ballo kela woto wowo pale ngore ciwa e borde boltoji makka e gese paras dow duldi kelele jimtudi mayo bokki sarankoɓe taniraɓe hamme rasine boubou racine jama hakkude wuuro ɗo catallaji mbaɗi annore mawɓe bahe daneje ina bakki e leɗɗe fede mamadu mustapha sar yeri kami aliu makta taryo yeri ali kumba ali boy kumbel dow jeri nanga noro der mayo min koy min salminima fedde subal be baron baleje bokki dingirel togsel dingiral mangal bawdi piyi mbiruji gandadi joli hobbe erama abdoulaye gaye abdoulaye cienel belni fedde kumalli jodima ɓe fondi korle ɓe jimi kaw jiɓeri joom gumgol jummay wuuro babay ladde mi heerima boolu mbere aissat hawa kono jamma o jengi toto dow gambol sama baaɗel ñangdilli yimɓe fo giddi duga bokki sarankoɓe
dugay sama hani kacce dan chali yole kuma yoli yoli yue yake yake yue mayo yabani kelele bokki lekel dane mayo hakunde wala de demet chenel tul de bakaw bokke doweles fofi na nganduma soko min mi heptinani yeah yare mayo wayara ni debe boba cha balama haje tanu jalta ah sama garima samba gamdo ma mir koy mi sar minima ibrahima sarga keba kaninke keba kaninke manisa jo kafla bin manisa